Komin no dama sabu gila garda do kalanda kam Ceerno Mode Amadou no ngutani ko bis gonal ne mi wonani à l'aise so mi nyami yanata yam so mi yari yanata yam sabu wonne ne hirade sabu ken julbe kadi kala don nanda bande ene tampi ada foti wallude dum sabu atande ko Allah lubiri mi ko fof wona mi pour min tande so Allah lubiri totti mo ndido jawdi fof wona min o wi ko min e miskinebe heddibe dum non jinmi kolla ko do Amadou woni ene wonde Ceerno Mode mi walla be binta kala do de am yiyande mojjere kadi ko haala few dum do jarano ni kado kam mi ar ha gal sa noddino mi téléphone tan wi ko mi aran tun jidda fu jaade yo yen holma kan fo do sawa haali do ko ngol bida ko Allah lubruma ko pour julbe fof won jogibe ko buri ko jogida ko jeejaade hay go jeccira he jeejaade ñowara miskino ballara hay go nda kan no dima parce que affaire ko bernde ma moƴƴi kadi ko bernde ma yoodi sa wadi dum a wadi ko podda wadde Amadou momen Ceerno Mode sa dañi hande odo sahabe ngiwodo be gondo billahi ko hunde mojjere ko dum jinmi de Ceerno Mode hande mo yidi ittude dum e odo wutta Touba after dum e odo grabu Ceerno Mode rosi ha koy kon fo kewi bakke hay gondo e wa Amadou non ni birtima dum fof mi soda de mun maskeji diti nyande tan ni jankiran sakiri mer soda mo paquet masque mais Amadou koyde do koyde de ni ci kara ko karo kase mais teppere do mom fay koyde de elle karoje dungu alandi walo no wadirta karoje ni koyde Amadou e ko karoje way moftude hen temedere ujunere wala compte ma banque ande beno aboyi bonande be non aboyi bonande be menna ko ni hakuna modon kono aboyi bonande be binta be yurmi be no fewi sax surtout ma Ceerno Mode Amadou mun hala on ko maydo nanda ko maydo jaho me anda no way jon enon ko ndin sa pari tan gumma dande dum kay sa pari tan di boy ma armi ko le ma gore ma fo be de do woni mi law ma ha ko woni ma be e wato so dum no na do wa fadde hen
jam no wona ceerno mari dar ko woni turki jam ceerno mo danga mo bone wol mbida ko woni ha korsu den to ma ni hande so are ma weta dum bismillah bisnoto mami ko gallam do galle patron sa be be galle patron wallahi sa anduno patron mo partitona ko bonema an anda kala ma mi halde ma dem bismara mo do galle patron miida haldude ma sabu halama foko fenani mi anda foko adduma do annene nde heta non woni yimbe be ganda so be nannama e bundu jiddi hay sa yidi nanude be bundu aljanna wa wonde sabu kambe be mbad préféré ko jeygol jogo aljanna ma ma odo jeygol be noma aljanna da hala kaado jogo aljanna ma yoni aljanna ma sawa ya wallahi sa andude mo gonda do e dow muno ona wino mo bede andi mo ko heemi halantama hen dum tan adduma do don gaccan mami ay odo jogoda habbede koy rassaji mo he parde da police ya jangta tan adduma do morma ko boni ma de wondo en an baranda ngir do ko ngel tuba gel sa yamne bi appartement wallahi ko bone ma ngel ngel wayno nosol kele ngel anni ket bone ma darnuma do ngan baden sa mudditi sam lemtima sewru ma ceerno modi ardo gilade jogi koyde oda galle mo jani eno bafide mbay bowlude ni kanko e nder mo fo non e bowlu abuma fo ne no buuri angam nende na wi hamon ko dambiro nanda bedandi tan ka piyaada abu ko fo buuti sa hino sa hi penana kam nyire musore nangi kam sa hi penana kam ceerno modi yaltoto war ko jam gadda ma nouvelle beldo jirmi haalande ma yaltudo jindiren mi haala ma kalantu mami ko ya nawa nouvelle ma moji c'est bon ya sa amne mbiya patron ma ni pesa 60 kilo ana do pesa 50 kilo so yar gardama ko yiri fo warde an kam mate wona jamatuma do an umma do amen mi ma fulka mi ma mala fulka ma yaltudo ni jidda an jaltata do kada la yap wona itama o gal maranda ko wutti police do ko ma min badani mi dañi problème Bind minde mi ayri mi yi ceerno modi wallahi kono ko ceerno modi jabani ni hay hokkude mi nara galle ceerno modi dal uddu kam tan wayno jiido suhuj hen ko amat tan yurmini ay kanko ndeno mo yurme o do woni kay fiya da galle mo woni o machallah nen ono koy wirdu nen o riidi nduwonata kom no feewi tawi ko haalde goonga duwawo ma nene hen par ce que joni laaɓe ɗo yettude Allah no feewi no feewi Allah jarama a jarama mi tini ko mbaɗɗa ko mi tini ɗum Amadou haalni kam Amadou ko haalanma nen wona min guinniɗɗa laaɓe ɗo titi an ɗum neno mbuɗo suudu ɗum mbuɗo yinnoma ɗum waɗande surprise Amadou iwra caggal ne haalanma ɗum fof ko moƴƴere te joni mboɗo wiya somi gayni wirdude ko ɗum jinnomami haalande fof ko moƴƴere Amadou dal jani na mi yetti Allah e nelaɗo mum mi yettima ala fof ko keddanɗami bamma ko ni wano yam gorko moƴƴo gorko dimo lawol ngol yewnongol ko ɗon dewɗa minde ala ko keddanɗa kam ala fof ko keddanɗa kam
duwa on noon yaltata e ma ummata kadi e maɗa duwa ko a haarat ɗum tan inchallah hunde tan mettimi yo Allah yaafumi kadi e fota newide noon no jiirmami tan yima ɗum tan lenjini goɗɗum kam jiiɗa ɗum nene no wayne tan aɗa yiya kam nene par ce que kala ko neɗɗo tinanno e yummiraɗo mboɗom tina ɗum e ma te yettude Allah noon no feewi no feewi no feewi to mi yiiɗa gona ɗo kadi aɗa woya eɗen gonoɗo eɗen goya naata no goɗɗum nene non hande noon komi jiɗɗo nawde Amadou restaurant mi anda somi haalni noon eyyi mi winomo hande kam yopar min jaaha restaurant so Allahu lamdo o jaaɓi Allah ko baɗi inchallah jarama ittuni noon nene mi yiɗama yiirude ni jarama welti tan weltare tan fatmi arani waɗa feere min e makko mbiyetema min jaa par ce que kanko ni Mais, vu que la situation dara balle fayi ko woni gallam ko welani wi to min mi anda ɗum ɗon gila gandudirɗen ko jaam fijirde e jaleɗe beelamo ɓola so yeehi ha naata e galle il est temps ɓayde ko min woni debbo kadi ko min toñma mi yiɗi jaafoɗa ham ɗum waɗi hande nane mi wañe mbaɗanma ɗum no foof pour en jaam arta he galle o aɓe Quoi cette merde? Putain, l'âme de bol, merde! Pas possible ça! Haïtem Dalala! C'est quoi ça? Y'a un témoin de... Merde! Galle Amadou, Galle